assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e yaw Piindi TV debbo e gorko suka e mawɗo moni kala mon salminama e inde manama e ƴettode caggal nde ñettini Allah joom baɗe bawde lamdo lamɓe e lamaɓe muddumi pan saaha goto jullinaɗo mum ɓurnaɗo windere bojji amnata bamno farmata bintu yaro sa to karam en jetti en jarni jinnaɓe nde tawno ko bobo dane duniya ene hani yettude jinnaɓe mum en natti guel hale famen dini aada en duwoniɓe en ñaguima duwaw no hannitini en jeehi sudduɓe du en duwoni wonɓe toon ɓe yaltiteɓe dow jaam ya ɓenel no yurmo to yaafo yurmo yaafo dendagal maɓe julɓe kala ɓe sellani ɓe ne Allah fugora koye mabɓe riwtane men ñaw covid 19 en garte e nder émission men rendo men émission mo ganduɗa joni ɗo kanko rendo ngo kala ko rendo ngo wurta walla ko yiiɗi yaltinede ko ɗum woni koɓe gatta gam addata hen nafoore fewde e bandiraɓe hande noon mala bismi o mo ganduɗa woni Mamadou Abou Ba ɓurɗo andirede Gabi Ba mo ganduɗa hande ene jeeya e mawɓe machallah waɗɓe ɗo musique e Sénégal kono noon waɗɓe tourné international on mo ganduɗa woni Mamadou Abou Ba ɓurɗo andirede Gabi mo ganduɗa omo jeeya e waɗde composé générique goto naneɗo hande e radio mawɗo e nder leydi Sénégal taw noon ko jinggal maɓe journal omo jeeya e on groupe wannoɓe on générique Mamadou mo ganduɗa kala nannoɗo ko jogui ko namdi holko ɗum woni holto ɗum ummi mbere konko waɗ ɗum wala konko waɗ ɗum woni komin jewtata hande so weeli bandiraɓe tawti kadi sukaɓe o saaha ne ɓe jiddiri musique e kaɓe goni hen ko joni joni wona tan mi tottama toon a salmina bandiraɓe Gabi a salminama calmina bandiraɓe mi salminima mi salmini bandiraɓe mi salmini Piindi TV salmini caméraman uji ɗi animateur uji ɓe tawmi ɗo ɓe journaliste uji ɓiɓi hande dariɓe ɗo ene rokkude kabaruji paatuɗo e aduna joɗiɓe ɗo ene kaɓano aussi leñol ngol yo Allah wallu so ɓenni noon duwaw noon wiide yo Allah wallu enen aussi tinnoɗen eyyi tinnoɗen woni hoɗum neɗɗo foof ene foti faɓanade culture mum deftinten ñagugol ɗiɗoɓol ko wiide yo Allah ittanen ɗo covid yo Allah ittanen ɗo corona ha aduna foof arta dow jaam yimɓeɓe garta dow jaam e nder haqqillaji ɗi dutto ha yimɓeɓe mbawa nattude culture ha minen nalankoɓeɓe min mbawa dañde aussi minen komin mbaɗi ɗo min weltinde yimɓeɓe par ce que aduna ko weltinde fitande mum woni ɗo donc addimi hande min personnellement en tant que Gabi Ba donc l' artiste donc Gabi Ba en tant que artiste ko weltinde d' abord fittanam e weltade arɗo tawɗo banda men mbiɗo holla mbiɗo jeytude affaire ñeñagal et en même temps mbiɗo holla ɓe aussi ma création tigui machallah on ko Gabi Ba wiyete jeeya ko to Mumba jirtata almami en calmini mumbal naɓe kala e kuuɓal ene tawtora hande yewtere nde DJ Kisma DJ international DJ renommé machallah ne tawno onon gandimo no feewi Thiat Bo Walo wondude o mo ganduɗa woni Amadou kamɓe goni e caméraman kamɓe goni e caméra o saaha Gabi mo ganduɗa so haalennoma à l' époque yimɓeɓe ne kettomo no feewi e banggal musique o waɗi création ngaji kewɗi hande en gandi émission rendo men wona émission mo ganduɗa totoɗo nalankoɓe ɗe jimi e tuume holko wawi naftude bandiraɓe ne tawno en jii sukaɓeɓe no nattiri e musique ni no jiddiri musique ko heewi min jewti ɗum hen inchallah kono haade nden tan Gabi holto wonno ça fait des années a yiyaka a nanaka ɗon nde gonga noon eyyi aɗa andi min ɗo ummimi d' abord nalankagal no ɗum ardeyam minen min goni guila min goni élevage min jahanno Fouta min mbaɗa ko wayno feu de camp uji min mbaɗa théâtre uji min mbaɗa activité culturelle min mbaɗa football aji pour yewde feere minen sukaɓe fuutankoɓe nden min goni élevage holno yimɓe ndendirta par ce que sukaɓe jaadat sukaɓe pijjat sen ƴeewi nden aada men nden kono ko lappi wonno no yimɓeɓe jeeyirtuno ni ne cippre walla ne mbaɗa créé jimɓe en ɗum foof koye ñeñagal men jeeya donc minen ko ɗum tagui min andude no pamirta ko min jiiɗi wadde ko guila min goni élevage ɗum fuɗɗi Allah waɗi noon jiiɗimi hawrude koye Moussa Diaw e Idi Aw e Abou Thiam nden noon wona ngaari law wonno ko ɓen tagui kam andude Fouta ni min takki am andude Fouta ko Moussa Diaw mi haalatɓe hannde mi si waɗaɓe siftan par ce que hannde ko occasion pour min aussi waddeɓe remercier par ce que ɓe dokki kam ko heewi donc nden noon yeehi noon hamin ƴetti tufde sama ko nden puɗɗimi yaade Fouta guila mananani faade dimat tan ha yetti Matam Wourossogui en a yetti Semmene ko nden gandumi ɗen guuri ni mboɗo weltino hen par ce que hankkadi neɗɗo yetti wadde ko ɗum kono min guila mboɗo woni élève ne kadi ko noon jinmi wadde min jinnami janggo tan ko science et art tigui
no pamirta guel moɗon cukalel ko ɗum kalannomi aussi Allah waɗi noon kam j'ai eu la chance nde ummimi Fouta par ce que ɗum kalanmi donc mi ummo joni Fouta par ce que kamɓe nayi kam ñaatoon ha gandumi ɗum ko nden haqqille o ɓeydi nadde haqqille nalankagal ngal ɓeydi nadde yam joni noon heddi ko jangde nde ne ma waɗe organisé conservatoire après conservatoire ko yaade ene witta wittude nde ko janggude ɗum paama holno ɗum yarata yaade donc wittugol ngol mi yeehe guinenaɓe mi yeehe foof donc tan nalankagal ngal jarani kam feere ha ganduɗa ala fof ko jarnanimi ha tek kam hande mi heeɓi hen gandal science ngal woni kangal woni ɗo ene joni oɗo instrument mo kuufmi kadi ha heeɓi hen kadi haqqilantagal wawde yewtude yimɓe wawde hallude yimɓe comme no mbirmi ni tan mais holto cuudirɗa ha cuuɗgol ngol oui c'est ça cuuɗnomi suuɗnanino ay woni no caggal leydi seeɗa c'est ça non mi woni caggal leydi ni ko caggal leydi holto gonnoɗa mi woni Suisse mi woni France mi woni Allemagne mi woni Belgique eyyi ɗum fof mi yeehi ɗum quoi mais aussi mi yeehi Afrique mi yeehi Cameroun mi yeehi Ghana mi yeehi Burkina Faso mi jangguini ni hay Cap Vert no pamirta par ce que nden to min jogui contrat avec e français ɗi donc gonnomi tan koye ladde he no pamirta ladde nde poɗo wittude ladde nde pour yaade mboɗo liggoyo mboɗo daña kalis mboɗo waɗa e poste ladde nde aussi pour tan activité ji professionnel ha fate projet mbumbo ɗum fof koye ladde nde donc mi joguino dossier ji kewɗi nder hooram ɗi ganduɗa min hooram comme jinno nuɗɗitina tan hami parani ɗum woni min waɗi lancé festival mbumbo wona ɗum fof ken kono noon c'est vrai kam ɓuurmi wonde ko caggal leydi e yaade mboɗa somi faami ko tubakoɓe teftuma tan nawma ɗum tan voilà haala kam no pamirta kam tan teftiminani so wona ɗum première question o so tawi wiyama hande Gabi min fof mijoto ko groupe nakkuji holto groupe nakkuji joni woni emin France min goni ko sud de la France min goni ko Avignon mawɗo amen o ko patron amen o wiyete ko Jacques Arwa kanko woni manager général ɗo gonɗo jalɗen ɗo saɗa yiiɗi yewtude nakoje je te donne le téléphone en France tu appelles mbaɗa démarrer min woni min ƴettira avion je viens je descends je joue je prends mon argent mais min nanano rumeur aji wonde a yalti groupe nakoji walla non justement groupe nakoji à un moment donné c'est vrai qu'en 2002 fuɗɗi en 2002 waɗi min ceerti seeɗa mais américain o tom jangguɗo corumal o mo jeetono clip o Mangane joué balafon Lamine Touré e gonɗo e percussion e mino min changeani mais kono joni min changi batteur eyyi no pamirta kono groupe o ko wonnoɓe ɓe ko goni hen ha joni min jaltini deuxième album amin wiye Fou Couleur en France justement saɗi kala jiɗɗo ɗum ene wawi rewde e maison de disque amen ok holno mbanɗon noon ha mbaɗɗon composé on groupe nde tawno min jii hen tubakoɓe no heewi ɗum ɗo waji kicirtude holno mbanɗon ha mbaɗɗon regroupé on groupe mbete kono yaaɓe wuuro leydi foof ƴettuɗon toon neɗɗo goto walla koye tourné ji mon international ɗi keɗɗo eyyi Thomas nakoji jibinira ko min e Thomas Valet tuba min mbiyatamo ko le peul blanc ɓuuri yawde Thomas wiyata ngar ko peul blanc hay tubakoɓe ko noon mbiyatamo joni min kawri ko Paris 95 min kawri Paris nden noon min gari Paris ene waɗi grève ala métro ala TGV ala aɗa jooɗi hôtel tan aɗa jooɗi hôtel te en nalankiɗa ɗum seeɗa sadio min jaayi habde ndeysan noon apprécié lam ko gari hôtel wi kam anan yo ɗum ɓadde piijan seeɗa comme ni min jooɗi min goni e fijjude e nder yewtere nde min gona yewtidde o wi kam hono mbiyeɗa min jewtama gandi min gonmi koye wittam ngo noon min ko horde nde puɗɗorimi wonko pamme horde ko heewi wonko gandumen hen ko heewi par ce que hande saɗa jangguino musicologie ko min waɗata ko a andat a jogoto hen witto forgo par ce que hande o eɗen mbawi haalde tan biologie végétale hoko tagui noon ɗum yaari janggo eɗen mbawi hande eɗen la science des métaux ɓawa janggo eɗen mbawi haalde e gueɗe mbaɗe noon gueɗe mbaɗe noon donc sa ƴeewi a ƴewtinima tan ganda ñeñagal men ene waɗi fayida no sen faami tan koye jaagol ngol mbaɗɗon créé on groupe c'est ça ɗum min waɗi créé 95 en mbimi 95 min kawri toon min garti Sénégal min kawri en 96 ɗo min e Thomas nden min kawri min jaaha Dakar min battimi yaade galle makko min goni o liggo min Thomas Valet min o Thomas Valet e pullo goto ne wiye Mouhamed Sowdi Sow ko on jangguinimo corumal ko ɗum jinmi haalde comme histoire nakoji ko ni fuɗɗori ko Thomas Valet kañum e guinenajo e min d' ailleurs nakoji firti ko nambu e pulaar ko guurel tokosel nane guine guel woni koye caggal montagne ko fulɓe goni ɗon ene jogui jawdi men ene ndema ene ñaama ene jaaha ene gaynoya wona joni noon minen noon min ƴetti nakoji donc finalement c'est un potager ala ko ɓuuri potager wadde sa yiiɗi joni sa aya tan coodi a liddi sa ari suppeme o nan ɗo carotte o nan ɗo foof nan ɗo a watterne tan barma kadi ko an arrosone hoorema ene weeli ha nayi donc voilà ɗum firti tigui holko ganduɗa e gaari law ɓe Ngari Law gandumi makko ko minen puɗɗiɗi je suis aussi membre fondateur du groupe Ngari Law minen puɗɗiɗi mais on s'entend que vous êtes plus ensemble depuis très longtemps oui et pourquoi holko addi ɗum
ben parce que min mbi ƴetti lawol taw min jeeyi Belgique min jeewdi hen min jeeyi Belgique oui min jeewdi non pas beaucoup ça arrive contradiction dans la vie ça arrive aduna ko noon il y a des contradictions c'est ça konko ngari law kawmen no salminama kadi no fewi o juurama abda koto galle mo ko ɗon no woni konko jangguirnomi guitare sous solaire mais comme si tetuyi haydara natani e hoore nde hande gartene ko ganduɗa ko woni témo holko min jewtata musique mbete hande no sukaɓe natiri e musique ni yidde mumen musique wonɓe ganduɗa janggani ɗum wonɓe ganduɗa ne janggi ɗum kono ko ɓuuri hen hewde ko don tan jogui hen mbete an wondemo professeur ala jangguina gartana men hol école mo gonɗa actuellement ala jangguina ko ganduɗa ko woni musique musique kam sa haali ɗum tan ko science gaddata par ce que musique momin mbaɗata o mi ƴetta yeru e oɗo instrument wona oɗo instrument wiyete ko congo ma inde makko wiyete ko congo ma ko instrument mo ganduɗa o waɗi tu vois way kono piano ni wona omo waɗi notuji less omo waɗi notuji dow e nder notuji less ɗe ndoddodo ni ko holno mbawirta ɗum jourude wona comme no piano yaari ni ko hol école mo mo pettita on min jangguintumi ko école aji tubakoɓe noon taton gonga ɗo e Sénégal kam somi mboɗi woni ɗo ko école aji tubakoɓe gonmi koye les école française mboɗo jogui liggo aussi International School of Dakar l'école internationale américaine je travaille aussi avec mboɗo liggo ɗo IBM c'est international bilingue Montessori c'est ko école internationale Montessori noon ko debbo kadi mawɗo ko jibinaɗo Italie dans les années 18 ans bittuɗo ganduɗo cukalel gadduɗo méthode aji andi kamɓe mbete ko sukaɓe tan jangguin toon walla ko sukaɓe mawɓe fof jangguin toon ko cukalel dal guila fuɗɗi duuɓi ɗiɗi ko fawi ha yetti duuɓi 5 ɗum ko maternel o après min jogui programme primaire ha yetti CM2 min jogui programme aussi CM2 ha yetti collège min jogui collège ha yetti lycée min jogui lycée ha yetti université eyyi ɗo programme o yaari fof donc noon min mbaɗir ɗum ok jimin ji joni sukaɓeɓe ne jiiɗi musique no fewi mbete neɗɗo no wawi wadde musique sans jangga ɗum si ene wawi ɗum wadde par ce que hande o sa ƴeewi e aduna o won musicien ngaji mawɗi ene woni musicien goto biyeteɗo Monty Alexander mais c'est le plus grand pianiste de jazz mais pourtant o janggani mais ce qu'on appelle jang attention ko ɗum woni haala ka o rewane école pour wiide bon mi waɗi 3 ans ɗo dañi diplôme o mbaɗmi ɗo mais omo jogui gandal ɓurgal gandal yaltude école mais par ce que ko waɗata ko hande sa heeɗima ɗum donc neɗɗo foof omo jogui ko ɗum woni développement personnel et côté autodidacte o ho yetti ɗon hande donc neɗɗo ne wawi ɗum wadde kono sa ƴeewi aduna hono Monty Alexandre ko neɗɗo goto c'est ça mais o addi haqqille kesso donc baɗo sa Monty Alexandre jangguinimi sa hawri yimɓe tan mbiyanma ko respect ka an ka ceerno par ce que kanko jangguinma ko no yimɓe ene selli donc yimɓe waɓe no gooti wona donc ko jiɗmi wiide sukaɓeɓe kam musique o goho saɗa yiɗi janggude saɗa yiɗi ɗum wadde il faut ganda ɗum il faut ganda holko woni gamo il faut ganda ko woni les blanches il faut ganda ko woni les noirs woni tan jangde nde science ɗo sa yeeha faami ɗum tagatma yawde wadde maîtriser komo jiɗɗa wadde ko tagatma aussi yawde yaade law e woɗɗude aussi ko jiɗɗa wadde ko mo sikku ɗum jangde nde wallata ɗum ɗon noon kadi yonani par ce que mbiɗo wawi janggude ɗum mbiɗo jangguina ɗum kono wonde musicien nde kadi ko liggey goɗɗo kadi nder liggueji a janggat ɗum ha ganda mbatta joude musicien noon ɗum ko métier métier o noon ko liggey hen saji par exemple minen aɗa wawi jooɗa 3 heures de temps de répétition par jour pour juuɗe ɗe cella pour dande nde fof feewa kala hen kaɗa waɗa ko ma liggoɗa ɗum ha feewa haade ma hawrude e groupe o mbawon joude ɗum ko minen ko noon min liggorto noon min jarata par ce que hande o par exemple tu vois walli min ko ɗum gonmi haalata ko walli min ko école o tagma joɗade galle ma aɗa waɗa ko moƴƴi ha gayna taw son kawri yimɓe ngala temps sen kawri ko filage on a 3 heures de temps de répétition pour faire un concert d'1 heure et demie ça marche comme ça on sait 1 2 3 4 boum on y va et puis on connaît yimɓe mon fo nande structure no yaari min kaldugol ala mon fo nande ɗon waɗi balance ɗon waɗi pont etc ok sala yerodira musique nden e joni holko jiiɗa hen e différence musique joni ɓuuri wadde exigeant par ce que hande wonde musicien mawɗo wonko namni ko heewi ka fof namni ko jangde nde namni ko liggeyaji ɗi namni ko originalité ko jiɗɗa wadde ko so tawi jiɗɗa ko yaade koto mawni kala minen koye niveau hande o sa ƴeewi groupe aji mbaɗonna ko jen minen min so tan ko dans des concerts dans des festivals de jazz voilà tous les grands machallah merci beaucoup min mbaɗi quand même tous les grands festivals de jazz en Europe on a joué min joué kadi saɗuji ɓurɗo yorde France ɓurɗo yorde Europe par ce que ko oɗon niveau minen ko min jinno ko on niveau min kaɓana hamin jetti on niveau eyyi ɗum kon hande jiyen won hen pamani ko ganduɗa ko woni musique no fewi so wiyama compositeur
accord wiyaɗo intervalle est ce que aɗa wawi faminde yimɓe ko heewi e ɗum ɗon e ko ɗum jinmbiɗe donc ko ɗum no woni mbimam jangde nde goho a famat kam holko woni do majeur pour min sa yiɗi fuɗɗade musicien foof foti andude ko woni do majeur sa andi ko woni do majeur o ɗum aussi ko jangde hein par ce que no pamirta science o wi ɓe ƴetti ko note goto c'est la ɓe mbaɗ ɗum ɗum waɗa vibré à 440 fois à la seconde donc on woni note juste donc c'est de calculer les vibrations ça doit être mathématique juste et scientifique donc fitti ko sa faami oɗon hankkadi noon mbaɗirta les 5 tons et les 2 demi-tons sa faami ɗum noon ganda holko woni pourquoi la tierce et les majeurs gueɗe ɓa noon foof ɗen jangde fof anda ɗum pour ganda est ce que ɗo jour ha ɗo ene yuɓɓi walla yuɓɓani ɗum foof ko gandal sa yi ha faami ɗum noon wona hankkadi aɗa andi heddi ko liggey par exemple ɗon noon kadi weeli par exemple so tawi ka jimo hande o yimɓe ne janggui ɗum technique vocal holko woni dande hoore holko woni dande becce holko woni dande reedu holno foof ene jangguine holno waɗirta technique holno mottirta fofango si tu veux faire une note holno mbaɗirta respiré nder ɓandu ma holno ummirɗa e oɗo gam janta technique aji kewɗi ɗum ɗon namni ko concentration mawɗo c'est ça ko concentration mawɗo ɗum ko goho ɗiɗi aussi namni ko cellal ɓandu e haqqille troisiéme point aussi namni ko liggey mawɗo donc mo sikki wonde musicien woɗɗo keɓata tan a deeƴat tranquillement tigui a deeƴat tranquille ɗum tahi ko ni mbaɗanmi mi hollira ɗum bandiraɓe ne tawno ko jeeton ɗo ko ene wonde ɗum yimɓe nonki famde taw ko bongo walla wona bongo hewno to yiyete ɓooyi Gabi hol peewno ɗum ɗo min fewno ɗum holno pewnirɗa ɗum donc mi holluma ɗum kam ko horde wona donc min komi guila mbatti mbima mi yeehi Afrique seeɗa kadi mi witti ha Cameroun mi witti kala ɗo pullo wonno kadi e Cameroun woni Ghana pullo Burkina Faso fof fulɓe mi komi ɓoyɗo hawrude fulɓe an namni kam nani ko tagu majju min majjirne kam ɗum ko ɗum yiddemi ko mbaɗanmi e yiddemi horde e ko ba pullo jeeri aussi jettami mbiɗa andi ko woni ɓirde naggue mbiɗa faami on ko heewi donc ɗum ɗo noon ko horde joni noon mbattumi waɗi collectionné Corée Burkina Faso Corée par ce que ɗe ceerti e par ce que aussi ko ɗum ɓen mami sa yiiɗi jang wadde hunde il faut jangga donc horde nde tan gandal mum hande sen mbiyeɗen jeeya tan ɗum ko yewtere bo banggue ɗiɗi sa ƴeewi leggal ngal ɗo pourquoi ngal waɗe kangal ne kadi ko yewtere makko banggue tati oɗo aussi ko tagui ngal ɗo ne waɗe foof ko yewtere mum banggue nayyi ha ɗe jamɗe ɗe no pewnirte ni sa ƴeewi ɗum foof ko yewtere banggue par ce que ɗe jamɗe ɗe ɗayi ɗe potani épaisseur waɗi ko jaajɗe ɗe kadi ɓuuri famɗude ɗum fof ko pour wandude ko gandal musique ngal addi ɗum saɗa yiiɗi wadde sa ƴeewi piano holko woni note grave holko woni note aigu woni ko kalata ɗo ok c'est ça on voit que so tawi koye guitare wiye sous sol en mette ɗum kadi ene waɗi inde exactement ok a waɗi a jeeyanoma e waɗɓe composé goto son mo ganduɗa hannde ene mbawi wiide RFM bon on appo wadde publicité mais pour yimɓe ganda ko radio moɗo hannde nanteɗo ƴetti ɗum waɗi ɗum générique makko te générique journal te ala jeeyano e journoɓe on ɗum ɗo est ce que ala wawi men artande ko groupe o foof nakkuji wanno ɗum mais an wonko mbanɗa hen joué ala wawi men hokkude kadi on son seeɗa ko c'est ça voilà c'était ko ɗo ko ɗum wonno ko o son nanate hen mais ene wayno ene wanno ko woni générique RFM c'est ça ko ɗum e après waɗi goɗɗum ko waɗi hen compose mbete ene wanno wonɓe kadi wonnoɓe hen des batteurs et tout e aɗa andi minen kadi ko ɗon noon kam yettoton ko sukaɓe mbiɗen kaldiren nde min puɗɗi nalankagal comme minen foof munamen par ce que groupe amen nako joni minen foof min jangguinoɓe ok Thomas ko jangguino min komi janggo minen foof groupe o vraiment joni noon somin ko min mbaɗat atelier atelier o min kawri koye Guinée o min Thomas ligguey amen wonno ko famde holko woni ñeñagal fulɓe holko woni mélodie ji fulɓe holko woni accord ɗi hol sont les techniques vocales ɗum waɗi kan mbiyamni par ce que haqqille fof ma mbitta joƴƴina par ce que a janggu ɗum pour waɗ ɗum janggude aussi méthode oɗon kono mais oɗon son kono waɗi ɗum composé c'est ça min mbaɗi ɗum composé donc min mbaɗi ɗum composé ko min Thomas Vallée e guinenajo e taw ko min tartan ɗarantiren après Philito ari après Balafon ari min batti wadde hen horde ko noon min puɗɗonno yeehi ha ɓooyi noon nde min batti jour de centre culture par ce que a waɗi min lancé ɗo e Sénégal no pamirta ko metti sakkana wonno to ummusi toon min gadi jour ne wonno collègue goto presque danoneɓe Afrique fof no kawranno
ko to min puɗɗi wadde première soirée men taw ɗiɗon te min tatton min gonno yimɓe puɗɗi yiide musique de recherche o woni atelier ɗi yeehi ha ɓononi yimɓe dokka min cuusal ala mbaɗa hen batterie mbaɗa hen ɗum ɗo mbaɗa hen ɗum ɗo tu vois yimɓe no dokka min cuusal non tan ha wori ha groupe o dari en 90 ɗum noon en nani en paami tigui te kadi omo jeeya e wadɓe darnuɓe ko ganduɗa ko woni festival mbumba te kadi omo waɗa kadi ko ganduɗa ko heewi ko ganduɗa o yiiɗa yimɓeɓe kaala ɗum kono so tawi neɗɗo moƴƴe mum haalama yo namde est ce que ko bandiraɓe makko tigui kaali ɗum saabimi totet tan ɗum ɗo jeeɓa o vidéo kala nami hooli o jeeɓama ko vidéo surprise garten yeah wow oh yeah ah je suis très ému hein ay so ɗum ɓenni kanko Mamoudou abougomen asar mayram ko basile mbay benne mbay mbiram mbay paata mbay seydi ba mi setto makko golle moƴƴe mi setto makko golle pewɗe e lawdi makko ren e yidde bandiwani Mamoudou ko sehilam ko habibam Mamoudou ko jokko e andam Mamoudou fayani hay goto o yeeɓaka hay goto e ɗum noon mbawen tan weltade mi yetta Allah mi jullanadallah mi duwanoma kanko Mamoudou o yiɗi yaade fof yo Allah waɗamo moƴƴere to soyni fof yaade yettinamo toon kanko faramane Ndiaye on Allah jarama yaade tukku balɗe makko kankani ko joom hanmako yaadu sabu ɗum ɗo ko weltare mawde ar selno balmi ar balɗe ne waɗe e nder mbiyami e ɗum ɗo alhamdulillah rabbil alamina premiére fois kanko faramane Ndiaye waɗanimi ɗum noon mi yettat Allah mi yettamo mi duwano mi diman kadi ɓinguel kawoyam guel ɓinguel nenango hono Mamoudou abougomen asar mayram ko basile mbay seydi ba mi yettimo juurimo e ñam golluji makko eko nganduɗe makko ɓaymunomo moƴƴere e peewal e dokkere andam e yo rek Moussa kone yinno haaldina waɗi ɗum saki julde gomen asar mayram ko basile mbay kanko abougomen jinni julde gomen asar mayram jinni komin denɗiraɓe makke to yummakko ko yummakko ko wi nenam to bammakko ko wi kawam e ko dañinomi haalde hen wassalam tigi wassalam holi o ko rek Moussa ndeysaan rek Moussa Ndiaye ɗi Moussa Founé ɓe ko jaaɓe mbumba quoi jaaɓe mbumba dia donc ko wawa ko neɗɗo makko c'est ma grande sœur par ce que nde gonmi élève nde en fait c'est important mbiɗa ummimi CS point o par ce que min ko ɗum janggannomi mon ɗon d' abord min mawnimi ko galle kam quoi galle commandant wan tu vois commandant c'est ko kañum nehimi gommimi Fouta ko toon gonnomi ndeysan ɗum ɗum ɗon paamile Mamoulaye commen ɓallino toon min batti yirirde quoi ndeysan donc mi yahano toon par ce que ko neɗɗo wawa moƴƴo aɗa andi cukalel wonko jetta ɗum rek ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo dimo par ce que nden muusol ngol ene musno mais mbaɗma supporté moralement mbaɗma supporté financièrement ene weeli rek ko neɗɗo moƴƴo deƴƴo te neɗɗo Allah neɗɗo Allah ko neɗɗo Allah neɗɗo wawa ko ni o meeɗi wa neɗɗo tranquille jiɗɗo jaam dokko haqqillaji moƴƴi aɗa andi wonɓe neɗɗo fof on ɗo Allah waɗi ɗum neɗɗo fof wonna waɗi ɗum donc wiyete ko rek Moussa non ko tani men Raky Moussa o jarnama no fewi saabu ɗum wiyamani aɗa watta témoin kadi waɗiri ko wayini kono kadi en jarni kadi tani men no fewi ha wona seeɗa tani men kadi goggo nanoto gueeje way konkone o jarnama no fewi kono mo ganduɗa woni mam Gula konkone o salminama no fewi kañum e galle o Fatba ko bande o salminama no fewi nene men Bambe nanoto Côte d'Ivoire o salminama o jarnama Penda Gallo nanoto Mbumba en calmini kadi o mo ganduɗa woni Bintou Ba on ko nenam no fewi noon to Mauritanie sen garti e joni ha joni e musique o mbiyete jangguinde sukaɓe ne weeɓi non weeɓani kono sa janggi ɗum tan a wawi ɗum jangguinde donc min ko ɗum jinmi donc majjini kam ko ɗum gonnomi koye jangde ɗiɗon par ce que ɗum waɗi j'ai fait beaucoup de formation pour ça j'ai fait beaucoup énormément de formation pour ça pour famde ɗum et finalement ɗum wallimi quoi ɗum ne wallimi hande par ce que jangguinde cukalel wona neɗɗo foof il faut d' abord paama psychologie cukalel c'est très important holko woni cukalel déjà ko cukalel ko fijirde nde woni ko cukalel fijirde mawninde cukalel fijirde mawninde haqqille cukalel fijirde fewnata ɓandu cukalel
e sa ƴeewi hen saaji noon pulaar no ngakka seeɗa c'est cellulo musculaire tu vois c'est à dire neɗɗo ɓanndu ma mbiyataɗo ko fof c'est pour cela kaɗa waɗa sport par ce que ɗum waɗata musculé ɓanndu ma tagma wadde résister tout ça donc jangguide cukalel ɓuuri sadde hunde fof mais weeli hen noon ko cukalel sa funtu ɗum hayɓi haqqille mum e nofru mum ɗo mbaɗɗa fof nawa ɗum eyyi ko ɗum noon weeli hen kadi weeli hen kadi to wondude cukalel ne tagma wawde wadde calme hoore ma par ce que ɗum ganduɗa ɗo ko cukalel noon jiɗɗa juste ko jangguinde ma ko heewi janggo jam ko ɗum donc ɗum noon fof ko hen jeeya tigui toujours amin jogo probléme wiide leñol ngol musique ene woni hen probléme jeeya sukaɓe ganduɗa ne jiiɗi ɗum jeeya ha ɓoosere darto donc ko wawde wadde avancé to yimɓe donki famde holko saabi ɗum ko goto hen mo mbiyata hen nde mbaɗa avancé sa ƴeewi teɗo o foof woni hen ko El Hadji Baba Mal gorko mo Podor Lawdi Demba mon oncle mi salminimo no fewi konkoye ménagére makko Omar waɗ ɗum noon hande est ce que ɗum kadi wona caɗele musique o ɗo dolni ɗo en donki wawde yettade min jiiɗi yettade ɗo holko cikkuɗa holko saabi ɗum ɓay so tawi gon kalten enen fulɓe ɓe taddinen ko wasde janggude kalami noon ko hanki tawa min hoorem nde puɗɗimi nde gummirimi toon ha gandimi jangde no moƴƴi il faut ndewa conservatoire ɗiɗi guila on génération ha joni mi yi hen mi yiyani hen mbaɗɗo progressé aussi gonga tan ko alam tu vois mi yiyani gueɗo mbaɗɗo ko ganduɗa ne fayodini par ce que ko ɗum woni ko mbimami ko c'est à dire que sa famille tradition il faut enen déjà pamin holko woni tradition men ɗum woni africain déjà ɗum waɗi ko liggey mawɗo o sa min puɗɗo sukaɓe par ce que wonko min paami hankkadi won génération ɓennuɗo c'est fini tu peux pas le changer ma sœur kalden gonga aussi tu vois avec simplicité mais la nouvelle génération là ko ɓen mbaɗɗum waɗɗum préparé guila e joni donc ɗum ɗon noon kam mi haalat ɗum mi haltat ɗum donc enen sukaɓe fulɓe ko ɗum woni hen en janggaki ɗum ko goho ɗiɗi so tawi ɗum gayni kaɗɗen tan koye répertoire o sen ummima wongo toon jehen e yeela c'est bien je suis pas contre le principe parce que ko ɗum min mbaɗata dans le deuxième album fou couleur album amin jaltude France o morceau goto nati hen wiye jamma jengui mais jamma jengui ummi ko sud de la France min gari Sénégal min jeehi ha Fouta min jooɗi une semaine min mbadde awliɓe Fouta tu vois awliɓe pernaɓe tu vois pour wadde famde ɗum donc somi faami ko jiɗɗa wiide ko soɓe jiiɗi musique o jaaji il faut ɓe etoñ yañude ɗum no ɓe wittude ko mbiyam ko janggude nde daña base mbatta ƴettude lawol par ce que hande o minen haaloɓe ɗo ɓe hanki komin mbaɗi koye ngol lawol min jiiɗi ɓe ndewa so min ummima conservatoire ko wadde wittude hande ko hawrude guininaɓe janggo koye malinaɓe par ce que min ɗo gonɗo mboɗo fewna ɗum ɗo mboɗo jouɗi mais mboɗo joué guitare aussi mais mboɗo joué balafon hande o balafon komin ƴetti balafon waɗa ɗum accordé waɗa ɗum soit en do ou en fa par ce que ɗum fof ko jangde par ce que komi licce ça c'est moi qui les fabrique min ko liggeyam ko joɗade so concert gasi ko nadde atelier aɗa hoosa ha mbawa wadde peinture baɗo ni ko nadde atelier aɗa hoosa ha mbawa wadde ni ko ma koosa jamɗe ɗe mbawa aɗa liggo sowma ha wawa fewde tu vois e gueɗe mbaɗnoɗe gueɗe ma so ɓenni ɗum kadi ko école donc ko noon donc fof tout est lié ko ɗum jimbi ɗum voilà tigui émission men joni ga sara nden tan mi wiyama kokka dande seeɗa bandiraɓe e ko jowata ko ɓe paama wonde ka jangguinowo kono ka jimowo seeɗa beeli ko jam ari dungiyo ye beeli dungiyo ye beeli ko nayinduri ko dungiyo ye beeli ndungu to bo heewide mo dawi ndungu ala min mi yonaka ça c'est ma dernière composition donc so ɗum ɓenni donc voilà donc nakkoje min jaltini deuxième album qui s'appelle Folklore tout ça yiman jamma jangguino min ɗon noon kam min ɓuuri liggade musique fulɓe deuxième album nakoje ko ɗum woni thème o ko musique aji fulɓe e temuɗi hande o holno mbaweten wadde jazz avec ça aɓe mbiya ndanan gueɗe mum heewata ko seeɗa tan waɗata ko weeli kono ɗum famdi ha donc ça c'est vraiment ɗum ko composition et puis je l'ai pas déposé et vraiment ko ɗum waɗi j'ai commencé juste une partie min non komin professionnel c'est ça min certaine part donc somi hen waɗi déposé tous les papiers en bonne et due forme après gara hen et après mari ok ala probléme ɗum noon ko yettude e jarnude o mo ganduɗa woni amnata fati julde Aissata Moudel ndeno yombandam ko sehil ma no fewi konko waɗi o sababu foof machallah ɗum noon en calmini kadi
bandi ko woni kum basum o salminama korɗo diallo ko hen jeeya julde muudel ko hen jeeya kono mo ganduɗa woni kadjata oumar salminama juurama Diara Diallo on nanata to France o salminama bandum Ablaye Fati Dawda Oumou Samba salminama Hafsa Diallo salminama hande kam ko mumbal naaɓe tigui tan calmintime nan ɗon kamɓe jeeyi ɗum hande quoi nan ɗon Fati Oumar kamɓe Fati Oumar nane won Fati Oumar kañum salminama dendagal bokke jalobinaɓe ɓe ganduɗa woni famille Aissata Moudia kana salminama ɗum noon holko mbañirɗa bandiraɓe d' abord mi salminiɓe joni noon jiɗmi haldude koye fulɓe diaspora mes frères wonɓe en Belgique onon fulɓe Belgique onon fulɓe États-Unis onon fulɓe Allemagne onon fulɓe France somi limtimi juumat mbiɗa salmini noon salminago tinɗo salminago mawɓe e sehilaɓam surtout ɗiɗo duuɓi battiniɗi moɗo yaha France ha heewi mi rewi Paris mi refti Paris ala fof mo mbawmi hen yiide kono koɓe sekan ɗum seeɗa kono jaafa ɗum noon joni mi arta ko gonmi koye gaynude gollam ɗo ponno wadde ɗo hen somi gayni hami gayni ha ko jiɗmi ko darima so Allah jaaɓi joni jiitumi kam toon joni kadi mi ƴetta lawol kadi yaade ni mi yiya hami yiya mes cousine je veux saluer particulièrement ma cousine wiye Aissata Diallo elle est à Paris ndeysan hanki tan min gonno e haaldude par ce que minuma konko min tonguno ko heewi hande famille o kadi donc par rapport à ça donc gonmi koye janggude asko famille o foof guila France ha Belgique et tout ça mbiɗa yiɗi ɗum waɗe suite comme ça yimɓeɓe ganduni ko jiidugal ko woni jiidugal ndeysan tigui ɗon tigui calmintenoma men Mayram Ousmane e Coumba Ousmane wondude o mo ganduɗa kadi woni comme goma kaaba on ko tantam on salminama o juurama ɗum noon ko wona ɗum ko tan mi parata to mi salminani kadi mawnam sehilam on woni Acca Dem mon to Mauritanie ko sehilam ko guiɗo ko jiɗɗomi no fewi machallah en calmini kadi Diallo kamɓe foof ɓe calminami juurama kadi Adama mi wawa parde taw noon mi yettani mi jarnani badɗo ni yam machallah on ji o wutti no wayi yodde on woni Mamor univers couture Mamor kay sañse wondude e Laye Diop ɗum ɗon ko jontaɗo ko ni tan ɓe baddata yam waɓe ne bacci lamba e couture ko tailleur ɓe ganduɗa kala to jiito feewi tan wiyami nda ɓorno Fatima Ndiaye ɗum noon merci on jarama gasniren tan tottaɓe dande welde seeɗa ko ɗum woni kamin guddirta on jarama les caméraman Amadou merci Thiat Walo merci mo ganduɗa woni DJ Kiss bannoɗo amen assisté o dendagal yeɓonnoɓe ha saaha goɗɗo so weeli jomiraɗo merci beaucoup Nurella Africa kare Nurella Africa kele Nurella ni aina isa au revoir Piindi TV au revoir Piindi TV au revoir aïe